أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله على من لا نبي بعده. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة الكرام والأخوات، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Naam, musidɓe julɓe, ndaarooɓe oɗo télévision meɗen Jama TV, haray hiɗon salmina nokku ka wonɗon, duhiiɗo e suddiiɗo, hay gooto accaaka. Haray hiɗon torana firtaneede arsiki e juutugol balɗe. Haray hiɗen seedo, miɗo seeditana hoore an, seeditana on, alaa mo no rewe, alaa ko hino rewe, nafa rewɗo on lorra mo rewaali, sina Allah subhanahu wa ta'ala. Allah waahidun, ko Allah gooto woni ko rewete, mo anndanɗa hoore ma, o rewiritaake kadi e goɗɗum. Wonana o wiiri non, baada auzu billahi mina shaytani rajim, "Wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada." Allah subhanahu wa ta'ala ko gooto, o rewiritaake hay e fuy. Haray miɗo seeditano on, seeditano hoore an, alaa ko no rewete nafa rewɗo, lorra mo rewaali sina Allah subhanahu wa ta'ala. Hiɗen seedite oɗo nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama, ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko neli mo. Neliri mo diina goonga, diina l'islam. Ay, wona no anndirɗen non, nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam e maakuno, ɗiɗo moftaaji ɗi, ɓe feccoto pecce 77. Ɓe maaki, ɗeɗo fof ɗe yahoyay ka yiite sina wootere. Sahaabaaɓe maaki, nelaaɗo ko fodde honde yahata ka aljanna? Ɓe maaki, ko kala jokkuɗo ko mi jokki kon, hara sansaali ko mi addi kon. Ayi. Ko waɗi non, buy naatay ɗo e piiji, buy appliquay ɗo e piiji. Safe huunde nden, hay si tawi woni a nodditike, hay si tawi woni a nodditiinde ka l'islam. Hay si tawi woni a nodditi huunde nden ka l'islam, kono tawi woni islamu dakoraande, haray nde jeyaaka e l'islamu on. Hay, haray kono wi'unoo, "Man yabti khayral islamu diinan falan yuqbala minhu." Ay, parce que no woodi ɗo e piiji buy woɓɓe goo ƴettay komporo ɓe inna ko e diina kam. Harale wona e diina kan jeya. Ay, ko ɗum ɗon fof addi nelaaɗo maaki ka ɗo diina ka feccata pecce 77. Ɗe fof, ɗiɗe pecce, ɗe fof ko yiite naatoyta haa heddo wootere. Ko honde woni nden yahoore aljanna? Ko jokkuɗo ko nelaaɗo jokki kon, hara sansaali yo nelaaɗo addiri non. Wa ma yantiqu anil hawa. Wonano o wi'iri non nelaaɗo kañum, wonaali himo wowla tun ko welata ɗum kon. Wona min non, e wayi tawi ɓe wonana mi wayi, no woodi woɓɓe ko kanduɗa hoore ma, ko rewgol Allah e hoore ko welata ɗum kon. Ay, jooni non Allah subhanahu wa ta'ala rewirtaake e hoore ko welata ma kon. Ko e hoore sariya e diina kan no wi'iri non. Wona no wi'iri non, si tawi woni Allah e nelaaɗo mum on hetti, sariya mum on wallini, daganta ko julɗo on suɓagol. Allah subhanahu wa ta'ala hetti sariya mum on wallini. Nelaaɗo maaki ko ni Allah subhanahu wa ta'ala woni ko rewirte, ala na ɗon julɗo on suɓagol, amin ko ɗum ɗo. La. Ay. "Wa ma atakumur rasulu khuzuhu, wa ma nahakum anhu fantahu." Nelaaɗo waawataake rewirde e hoore ko welata ma an neɗɗo on kon. Ko e hoore sariya on, no sariya on wi'iri non. Ay. Ko ɗum waɗi so inni, o neliri mo ka ɗo diina goonga, diina l'islam. No wi'irno, "Wa man yabti khayral islamu diinan falan yuqbala minhu." Ay. Ko waɗi noon, sa yi ɓee ɗo julɓe hannde no fecci. Sa yi'i julɗo e julɗo hino yeddondira fii diina l'islam, No woodi goɗɗo e maɓɓe lundiɗo sariya on. Sina ɗum diina kanko ko woota pet. Alqur'anare nden ko nde wotere, ko nde wotere nde seeda, nde ala différent. Alqur'ana ko goto, o sanjotako. Ayi. No nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam rewiri non, laawol nelaɗo ngal, ngal sanjotako. An non hiɗa wawi sanjande hoore ma, mais ko nelaɗo addi non, nelaɗo rewiri non, ɗum ɗon sanjotako. Ayi. Joni noon probléme on ko ɗo ari. Hino woodi ƴetteɓe goɗɗi go piiji go compora inna ka, ka diina jeeya. Wallahi hara na ka diina jeeya. Ayi. Wonande ɓe bugota ko haqqille mum ɗen. Woni Allah subhanahu wa ta'ala non ko woni woni julɗo ko alqa sam'a. Julɗo ko neɗɗo ko bugotoɗo haqqille mum ɗen, accitowo haqqille mum ɗen. Hiɗen andi nelaɗo maaki jokke janguɓe ɓen, kono homɓe ñenti non jokkuɓe sunna nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ɓen. Ayi. Par ce que ko Alqur'ana e sunna. Ayi. Bon, hino wodde woɓɓe go wallahi tawa hiɓe jangi ha, Tawa hiɓe wakkidi memugol farillaji ɗi, mais sunnaji ɗi ɓe memata. Ayi. Joni non ko sunna e farilla ɗum hino wawa pilisi e moyen. Ko waɗi? Joni sa ndaari, Allah subhanahu wa ta'ala o yamiri en juulu. Kono ko nelaɗo holli en no juulirte. Allah subhanahu wa ta'ala ko wi suumu ko hoore, ko nelaɗo on holli en no hoorirte. E goɗɗi go, e goɗɗi go, e goɗɗi go. Kono kay, ko on Allah subhanahu wa ta'ala ni, "Wa man ata ar-rasula faqad ata Allah." Kala ɗoftiiɗo nelaɗo haray o ɗoftiki Allah. E yo, e jaka holli ɗon, a wawata innude, a gollay farila tun hara a gollale sunna, diina ma kan ya. La, ɗin ɗon ɗiɗi ko pilis e moyen. Wona no andirɗa pilis wawata gollude acca moyen non. Moyen wawata gollude acca pilis. Ayi. Ko ɗum waɗi so inni, o neliri o ɗo nelaɗo diina gonga, fi yo feññin ka ɗo diina, li yujhirahu ala dini kulli, walaw karihal mushrikun. Ka ɗo diina, o feññina ka e diinaji heddiɗi ɗin fop. Hay si tawi no ɗum welata heferaɓe ɓen. Hay si tawi woni ɗum welata sirkoɓe ɓen, kono o feññina diina kan, wonano o wiiri non, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddina." Ɓe yamiraka sina rewgol Allah, ɓe rewa Allah, ɓe laɓɓinanamo kadi diina kan. Joni noon ko woni woni laɓɓinangol Allah diina kan? Ko rewgol mo hara rewirali Allah mbeleɗe. Rewira Allah e hoore no sariya on wirno noon. Haqqa qadru, wa ma qadrullah haqqa qadrihi. Ɓe mawnirari Allah no o hana mawninirede noon. Ndaare Allah subhanahu wa ta'ala o wi hara en jaɓuno sariya makko on. Hara en jaɓuno ko Allah wi'i kon. Hara en jaɓano deraygol ka hoore raay. Kono ndaare ɗo hande tagore nden, ɓe darayino ka hoore raay na hande. Ayi. Ɓe inni akhiru zamanu honno wayi? Ɗo andi mawɓe men ɓawɗo ɓe toroto nen yo, to Allah tawno ɓe akhiru zamanu. Ɓe inni akhiru zamanu ko honno wayi? Ɗen warno andi, waɗi siɗen andi noon si tere murti e hoore raay. Hiɗen andi dega ko ngal waɗata ɗon kon. Ɓe inni akhiru zamanu ko non wayi. Ça fait e murtino ka hoore raay na hande. Ayi. Bon. Ko ɗum fof waɗi ɓe inni, neɗɗo on, ɓe mawnirari Allah no o hana mawninirede non. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala o wi, si tawi woni hara, on jaɓuno sariya Allah on. Hara Allah hettano sariya mon, on wallini suɓani ɗon hoore mon. On faami? Ndaare ɗo hande Allah subhanahu wa ta'ala piiji ɗin fop. Himo, ko kala. Hay huunde probléme ɓurɗo e fanɗude, ma newende ɓurde fanɗude, arata ka hoore leydi ɗo tawara islamu sar'inira ko honno woni solution nden hunde ɗon. Hay hunde alata ka hoore leydi ɗo tawatara l'islam wowlali fi on sere ɗon, hara nelaɗo ñawali fi nden hunde ɗon. Joni noon enen ko nun tampini en. Ƴettuɗi en sariya Allah e nelaɗo on waɗuɗen ɓawo meɗen, sincanɗe en hoore men sariyaji go. Ayi. Bon, ko ɗum waɗi en giray ha ronke en yahata. Ayi. Ko ɗum waɗi si nela Allah subhanahu wa ta'ala wi sin hara ɓe mawninirno Allah no ha Allah hana mawninirede noon. Hay ɓe wi'uno, hay wi'unere ngal leggal, e ngal ɓoroka ngal, wi'uno ngal ya, ngal ya nokko ngal ɓoroytono. Sen torinoki Allah, ko tongata jabade ko en gande torade, du'a on jaboto ɗon. Ndaare ɗo hande. Du'a e jele wona e jabede. Hande si a ndaari, na hande aduna on ɓuri hande ko ɗum manki e aduna on. Hande a ñallay ɗo. Anda ko woni, hande a wona e Dakar ɗo. Si huunde si waɗi ɗo Amérique e nder 10, ko nani e nder 1 minute hara a wonɗo Sénégal ɗo a renseigné ke fii ɗum ɗon. Si huunde waɗi ɗo Arabie Saoudite a wonɗo Sénégal ɗo walla Lagine e nder 10 minutes hara a renseigné ke fii ɗum ɗon. Faami? Ça fait ko hannde piiji ɗin fof yombi. Piiji ɗin fof hannde no waɗi facile, mais ko hannde ɓurɗen tampude, ko hannde sattende ɗen ɓuri woodude. Ko honɗum waɗi ɗum? Ça fait en jaɓaari sariya mo Allah subhanahu wa taala farli e hoore meɗen on. Ayi. Bon, jooni noon, hiɗen anndi ɗi moftaaji arani ɗi ko ɗi halkiranoo ko sabu ɗum ko lundagol sariya Allah on, lundo sariya Nelaaɗo on. Hiɗen anndi moftaaji arani ɗin ko ɗin ɗi halkiranoo. Yimɓe Annabi Nuhu ko ɓe halkiranoo ko sabu ko ɓe lundi sariya ko sariya Nelaaɗo on, ko addan Nelaaɗo maɓɓe on. Yimɓe Annabi Salihu ko halkiranoo ko sabu ko ɓe lundi sariya Nelaaɗo on kon. Wa kazalika, wa kazalika, woɓɓe goo e woɓɓe goo. Bon. Jooni noon enen hannde, ko ɗum non noon ceernooɓe goo hino maaka, wo si tawno hara mofte Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, si tawno hara naa ko Nelaaɗo fattanino en kon. Nde ɓe ƴantinanoo ka ali yiite, ɓe yi'i lette ko woni e yiite ngen kon, ɓe yi'i no moftaaji arani ɗin halkirano. Ɓe torani ɗon mofte maɓɓe ɗen, ɓe inni, "Allah, ta halkir mofte an ɗe woni halkirɗa ɗi moftaaji arani." Nelaaɗo maaki, Allah subhanahu wa taala maaki, "Ya Muhammadu, mi jaɓanima, mi halkirta moftaaji arani ɗin wonande mi halkirino, mi halkirta mofte ma ɗen, wonande mi halfirno moftaaji arani ɗin non. Kono noon kala mo tuubaali haa tawi lan ɗo, mi letta mo lette mawnuɗe." Ayi. Si tawno hara wona on occasion ɗon, ko okkanoɗen kon, hara ne fewndo darngal ngal darinoke. Sabu no si a ndaari hannde piiji ko ni fewnda, ko fewndi aduna on kon, hara no ñande be ñande lette hino cippi. Ayi. E yimɓe moƴƴiɓe wonɓe ka hoore leydi ɗo, ɓen tawɓe hara no insinanaade kadi bimbi e kiikiiɗe. Hiɗen anndi nde ɓeya bonnuno, nde ɓeya bonnuno, boni e bonnugol fewnde Nelaaɗo haa Allah subhanahu wa taala wino, "Muhammadu, mi halkata ɓe hiɗa insinanaade hakkunde maɓɓe." Awa sa yi boneji ko kadi hino waɗede ɗo, Allah subhanahu wa taala hino muññiɗi acci ɗon, ko sabu moƴƴiɓe wonɓe ka hoore leydi ɗo, wonɓe e insinaade bimbi e kiikiiɗe jemma e ñalorma, Allah subhanahu wa taala no acciri sabu ɓen. Ayi. Ko ɗum waɗi so o wi, "Sal bani Israila, landi bani Israila, kam ataynahum, ko jelu men addani e min ayatin immorde ayeje, bayyinatin ɓanguɗe." Enen mofte Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, ko aaje jelu, ko mu'jizaaje jelu Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam addani en aaje ɓanguɗe. Ɗoftagol Allah subhanahu wa taala, hara yeddaali mo. E aŋindirangol, e haasindirangol, e waytagol siga ɗin ɗon piiji. Enen mofte Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, ko aaje jelu woni ko addana ɗen. Rentingol immorde e añindirangol. Rentingol immorde e yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala. Rentingol e rewgol Allah. Ƴettuɗen ɗin ɗo fuu, bugiɗen ɓaawo meɗen, ƴettuɗen waɗuɗen faaleji men ɗin. O inni, "Wa man yubdil", kala wattutuɗo, "ni'matallahi", nema Allah on, "min ba'di ma ja'atuhu", ɓaawo nema Allah on arimo, "fa inna Allaha", ande no Allah de, "sadidul iqabi", ko o letto, ko sattuɗo lette. Ko sattuɗo lette. Joni noon ndaare, ɓaawo nde seytaane yaltini baaba Adama ka alijanna. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala no, ono ɓaawo nde o innuno cippe. Ba'du kulli ba'din aduwwun. Baaba Adama, nene Hawa, Iblisa on fof moɗon cippe ka leydi. Ko ɗum Allah, ɓay woni baaba Adama e nene Hawa insinanike Allah subhanahu wa ta'ala ko ɓe ñaami leggal ngal kon. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina." Ɓe ne Allah, men laatake jeyaaɓe e tooñuɓe. Sabu kon ko ɓe insinanino Allah ɓe tuubiren kon. Allah subhanahu wa ta'ala wi honɗum, woni, "Fa imma ya'tiyannakum minni hudan." Si tawi woni aroyi on peewal. "Faman tabi'a hudaya", kala jokkoyɗo peewal ngal, "fala khawfun alayhim." Kulol wonoyta e dow on ɗon. Par ce que haray mo jogii assurance timmuɗo, himo hooli. Kala banu Adama arɗo kar leydi ɗo, jokki peewal nelaaɗo ngal. Haray hiɗa jogii assurance timmuɗo. A hula hay huunde. "Wala hum yahzanuna", wona ɓen ɗon woni ko suninoyte. Hon woni sunoyagol ñande janngo? yi'oygol moƴƴere nde Allah subhanahu wa ta'ala maray nde tagore muɗum, ɓe yimɓe makko moƴƴuɓe, gonɗinno e makko wirni ɓen. Enen ɗo fof haa hannde goɗɗo annda ko hombo woni Allah. Hiɗen anndi noon Allah subhanahu wa ta'ala hino woodi, la sakka fii. Gonɗinɗen ɗum, annduɗen peleti Allah hino woodi, gonɗinɗen peleti en maayay immintoɗen. Ñande Allah subhanahu wa ta'ala immitinere tagore nden, o en hi, onon gonɗinnoɓe lan ko wirni, tawi annda lan ko mi woni Allah. Moƴƴere ko mi yoɓata ɓe hannde kon. O wi ɗum ɗon, ay, ñande hewtoy noon nde ñande, e ñande o yoɓoyta ɓen ɗon, an noon salinoɗo gonɗinde ɗum ɗon, nde ñande yi'oya nden moƴƴere ɗon. Ko sunoytoraɗo kon tawara yi nde ñande peleti ko lette yahanta, ko yiite jahannama wodani on tigi. Suno ko heɓoyta ɗon kon. Ko nden ñande woni Allah subhanahu wa ta'ala, ko nden ñande Allah subhanahu wa ta'ala ɓeɗo noon, wala khawfun alayhim, kulol ala e dow maɓɓe, wala hum yahzanuna, kamɓe ɓe sunoytako. Ay. Par ce que ko ɓe yoɓoyte nden ñande kon, ko wiyete alijanna kon, ɓe wi'i koko nowru meeɗa nanude siga muɗum ha hande. Yitere meeɗa yude siga muɗum. Ɓe inni wo neɗɗo ka hoore leydi ɗo. Ɓayi neɗɗo, si woni malakil mawti hewti Azrairu, sabu na wonki wooti. Tele manke ko tawi wonki hino ɓesi kon, ko malaikaɓe 40 aranta wonki wooti pet. Malaika 40 sortata wonki wooti e banu Adama. Ɓe fuɗɗoraki e kolli koyɗe. Ɓe ara ha ka koppi. Ɓe ara ha ka keeci. Ɓe ara ha ka ɓernde. Si ɓe hawti ha, ɓe ari ha ɓe hewti ka lowkojere ɗo, ko on say noon Azrailu ɓadoto e hirsowo on. Ayi. Ko on say Azrailu ɓadoto. Bon. Kono ɓeyni ɗo e wonki kin ɗo e ki yaltude, si tawi neɗɗo on ko o moƴƴanaɗo, ɗo e wonki kin yaltude, malaika ɓen hollay mo alijanna ka o natoyta ɗon. Amma noon kadi si tawi woni ko na moƴƴanaɗo, ɓe hollay mo kadi yiite ngen ka o natoyta ɗon. Ayi. Kono ɓenni wo neɗɗo, si tawi woni hara ko natowo alijanna, seyɗu hara ka ley nange ɗo, hara o tampino ha tawata hara ko ndi leydi o ñamata, o mala ko o ñama sina ndi leydi, tellement que ko o tampi kon. Si woni ha wonki makko kin hino sorto. Ɓe udditi alijanna on, ɓe hollimo, hara ɓe hollumo toon dambuɗe alijanna ɗi, ɓe hollimo nemaji koni toon kon, moƴƴereji koni toon kon, ɓe landike mo ene, ɓe innama ha hande an a tampi, o wiya hande mi meeɗa tampude. Tellement que nema ko woni ka alijanna kon ko andanɗa hoore ma, hara uddita tun o hayni, hara hay o naatali nder ton. Ayi. Hara o tampino ka aduna ɗo ha o mara hay ko o ñaama, hara ko ndi leydi o nokkata o ñaama, siko yo heɓu ko o ñaama. Si mayde nden ari, ɓe udditi baafe alijanna, ɓe innima ko ɗo sutida. Ɓe landomo ɗum, ɓe nayni ha hande a meeɗi tampude, o wiya ha nde tampere meeɗa o memude. Ɓe inni neɗɗo kadi si teeɗi hara o hettoto ɗo, hara seyɗu hara koye avion, e avion o yahata. Hara o meeɗa tippude hay ka hoore ndi leydi. Faami? Hara kala ko woni o hande o meeɗa andude ko wiyete tampere, ko wiyete ngulende tampere meeɗa mo wifude. Si o maayi tawi ka jahannama o yahata, ɓe udditi baafe jahannama ɗen, tawi ko ɗon o fokkiti. Ɓe landike mo, o wi'ay kanko ha hande o meeɗa yiwde tampere. Ayi. O ha hande o meeɗa yiwde, ha hande o meeɗa heɓude hettare. Ayi. Ko waɗi noon, ko ɗum waɗi si ɓe inni lette aduna, Muusa, ayi, lette aduna, ala tampere. Ko waɗi, ɗe taƴay. Ayi, si ɗe taƴirali gurdam, wo ɗe taƴiray mayde. Ko goo a tampiɗo ha a hettike. Walla a tampiɗo ha a maayi. Kono si tawni e hoore ko tamponiraɗo ko hiɗa ɗofti Allah, hiɗa ɗofti nelaɗo Allah Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Inchallahu, moƴƴere ma nden a tawoyay nde ɗon. Janngo yoɓeɗa, tawa e jaka tampere ala aduna. Ayi. Laakara, lette wonɗe ton ɗen ɗe taƴata. Ayi. Lette wonɗe ton ɗen taƴata. Ayi. Ɗum. Par ce que laakara mayde ala ton, mayde ko aduna ɗo woodi. Yimɓe aljanna ɓen, si ɓe naati dambude ɗen fermama. Yimɓe yiite ɓen naati dambude ɗen fermama. Nden ñande ko wiyete mayde kon addete walline hakkunde yiite e aljanna, hara yimɓe yiite ino reeni, yimɓe aljanna ɓen ino reedi mayde nden nde walline, nde hirse. Ayi, inne mayde ala, hande kadi ko wiyete mayde ala. Aljanna goɗɗo ma ka yiite, a nawyata ton, a wonata ton ha nawya. Ayi, wona ton ha nawya ala. Ayi, ko sukaaɓe naatete aljanna. Si ɓen immitinama ñande janngo fof watete sukaaɓe, ko ɓen naadoyte ka aljanna. Ayi, mayde ala ton. Jon noon si ko nema wonan ma ton, mayde ala. Si ko lette kadi, mayde ala. Ayi, ɗon ko ɗon. Andi ɗum ɗon aray, Ko toriɗen yo Allah subhanahu wa taala newnan en gollugol ko Allah subhanahu wa taala yiɗi yarli, o bogora nde ɗo moƴƴere makko woni ñande en wawana hoore meɗen. Ayi. Ɗum ɗon noon wawi en wallude wo si tawi woni en joggitike nde ɗo deftere e oɗo sunna nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Nde nelaɗo makirno noon ka Hajjatul Wada, mi acciri on piiji ɗiɗi, an tanki hiɗon joggiti ɗiɗo on majjata. Alqur'ana e sunna nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ayi. Haro wiɗo, zuyyina, cuɗanama, lillazina ɓen kafaru yedduɓe, alhayati dunya, gurdan aduna. Ayi. Hino woodi ɗo woɓɓe go a yedde ɓen, kamɓe ɓe sikkude kamɓe, si ɓe heɓi gurdan aduna, heɓi vilawil moƴƴil ɓuɓungil, heɓi otowal, bon hino mari magasin mum, hino ƴawde ɗo e avion je cippoyo e New York, waɗa ko faala, yawgol mum ɗo Amérique no yawa si ani ɗo yaade ɗo Sandaga walla yiɗo yaade ɗo Madina. Ayi. Piiji ɗin fof hino newani ɗum. Ayi. Ça fait kamɓe yo aduna o marsu tun. Ayi. Yo aduna marsu tun. Mana an, si tawi woni gonga ɓeya, aduna ma o marsali haray yanga kontaka, hikkaki hay nokku. Ayi. Sa mara mbuɗi, gowno a wirno a ƴaɓata avion je cippoɗa, a mara galleji, a mara bitiki, a mara magasin, an haray a kontaka e fus. Ayi. A mara konti bancaire ji, an haray a kontaka e fus. Ayi, ko ɗum woni zuyyina, cuɗanama lillazina ɓen kafaru, yedduɓe alhayati dunya, gurdan aduna. Ayi. Wa yaskharuna, ɓe jala non min allazina immorde ɓen amanu gonɗinɓe. Ayi. Mana kamɓe, ɓay piiji maɓɓe ene marsi, ɓe jala immorde, hiɓe jala gonniɓe ɓen. Ayi. Allah subhanahu wa taala wi, "Wallazina ɓen ittaqaw huluɓe Allah." Ayi. "Fawqahum." Ɓe wonu yay senga dow ɓe yedduɓe yawmal qiyamati ñande darngal. Ayi. Ɗifa? Goɗɗo si woni ɗo, par ce que ko ɓuri hewde kon, e neɗɗo gonɗinɗo Allah subhanahu wa taala, heɓugol ndiya jawdi sattanemo, ça fait fi honnum. Kanko, o wakkilotako heɓugol ɗo 100 000. O tawa siɗɗo makko hino ɗa on, hino ronki hay 10 000 francs, hino ronki hay 20 000 francs. O wona à l'aise. Ayi. No woɗɗo noon woɓɓe goo tawi ɓe jogii ɗo milliard ji, milliard ji. Si ɓe fotti ɗa e goɗɗo goo, fii harale ko jeyaaɗo e maɓɓe. Fii ko on waaloto walda, ma fii on mara conci ka watto, ma fii on mara ko waalo, kamɓe hakkitande maɓɓe alaa e ɗum ɗon. Si ɓe konti kanko haɗi Allah okkora mo, Allah yiɗaa mo, ko ɗum haɗi Allah okkora mo. Ayi. Amma noon gonɗinɗo Allah, kanko o heɓata ɗo 100 000 francs, 200 000 francs, kawtal makko waalo ɗo, hara o waalo o hirto, hara on ɗon hirtaake. O wona à l'aise. Ayi. Ma o ƴetta ndin jawdi ɗon o noosira. Ayi. O waɗira goɗɗi goo. Ayi. Joni exemple, joni en jonna tun exemple, joni ndaare wona joueur ji maɓɓe Sénégal ɗo. O wiyete ɗo Sadio Mané. Ɓay ɓe landike mo ɗo, ko nun adi o sooda satowil ka o wona o loosa. O noosa wona joueur ɓe ɗimo e makko ɓe woni e noosirde non. Ko nun o jaabi ɓe. O wi hino woodi e yimɓe makko ko ɓe anndanɗa hoore maɗa si nawni hay ko ñawdora ala. Si hirtike ala hay ko soƴƴera. Bala himo ƴetta ɗin mbuuɗi ɗon noosira. Wona ɗimmo e makko ɓe woni noosirde ɗon. O ƴetta ɗin o waɗana yimɓe makko tampuɓe ɓen. Ay. Wallahi, ko gonɗingol Allah, ñanal wata ɗum okkude ɗum goɗɗo. No woodi ɗo non anndanɗa e men goɗɗo, anndanɗa hoore maɓɓe, ɓe ceɓaki hay Sadio Mané, hay ko holɓundere makko. Faami? Hiɓe ƴetti ɗo mbuko e maɓɓe, hiɓe jooɗi e muɗum, yi'e maɓɓe hino tampi. Ƴettugol ɗon 100 000 francs waɗa ɗon fi sabilillah, ƴettugol ɗon 200 000 francs waɗana ɗon musiɗaɓe fi sabilillah. Ɓe wakkilaki ɗum ɗon. Kamɓe hiɓe konti on ɗon haɗi o heɓa, Allah yiɗamo woni, ko ɗum waɗi. Ayi, ko ɗum woni mana ɗo. Ayi, zuyyina cuɗanama lillazina ɓen kafaru yedduɓe, alhayatu dunya gurdan aduna. Ayi, wa yaskharuna, ɓe jala min allazina immorde ɓen amanu gonɗinɓe. Allah subhanahu wa ta'ala ini wallazina ayi ɓen non, ittaqaw huluɓe Allah, fawqahum ɓe woni ay sengo dow maɓɓe yawmal qiyamati ñande darngal. No woodi ɗo e joueur ɓe goo hara ko julɓe. Hiɓe ƴettude ɗo jawle maɓɓe, waɗa ɗo ko faala bordo bardanno, fami maɓɓe hino tampi, ƴetta noosira. Ñande beñeere san sawde ƴetta waɗa gordo gardanno, on faami? Bon. Awa o ɗo, wono Sadio Mané innoto ɗo, kanko ƴettata ɗin mbuuɗi makko, o bonna, o gorto gadara, o mari yimɓe tampuɓe. Faami, o ƴetta ɗin, o wallira ɓe yimɓe tampuɓe. Awa o, o wonu yaay sengo dow maɓɓe yawmal qiyamati, o wonu yaay sengo dow maɓɓe ñande janngo. Ay, habbo tum. Ñande janngo nden hewti Allah subhanahu wa ta'ala lantoɓe ɗe jawle maɓɓe. Ɓay ko Allah okki ɓe ɗe. Jawdi ma ndin e ɗuɗude a marasina ko waɗuɗa sadaka waɗirɗa fi sabilillahi kon. Jawdi ma ndin e ɗuɗude, si a fokkitindi fof mayri ko ɗo accatandi. Ayi. Aden si maayi, piiji tati jokkay mo. Ɗiɗiji ɗin yilto heddoda toon e gotum kum. Si a maayi, jawdi ma ndin e yimɓe ma ɓen e golle ma ɗen jokkete. Jawdi ndin ndi aray ha qabru, ndi wiya, "Subhanallah, ko ha ɗo artude." Ayi, ndi haara ɗon. Yimɓe ma ɓen naata. Ayi. Ɓe watta ma, ɓe watta leydi e hoore ma, ɓe hokkita ɓe, "Na menen kadi men ɗowtima ha ɗo, heddoda ɗon e golle ma ɗen." Ayi. Kono kay, ko ɗum si Allah subhanahu wa ta'ala ene, ko hombo woni ƴoƴuɗo? Ko hombo woni ƴoƴuɗo? Ko hombo woni vrai kalabante? Ko gollanɗo, ay, ba'dal mawti, ko woni ɓaawo mayde kon. Ay. Par ce que ɓaawo nde mayɗa hande kadi golle ma ɗen fof taƴi. Ay, intaha amalaka, golle ma ɗen fof taƴi hande kadi. Ay. Ko ɗum waɗi ñande janngo, a yimɓe ɓen, si tawi woni bandijo goo ɗi anndanɗa hoore ma, Allah subhanahu wa ta'ala okkino ɓe ɗo jawle, okkino ɓe ɗo moyen no ɓe rewira Allah subhanahu wa ta'ala, piiji ɗin fof hino newaniɓe. Ɓe ma pora ko wiyete dépense. Ɓe ma pora hay huunde. Wiyete ɗo, "Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah," ɓe morindira ɗon noppi maɓɓe, si tawi woni hara ɓe nanaali. Joni noon, Allah subhanahu wa ta'ala wi ko honnu woni hakkunde, ko honnu woni différence hakkunde julɗe e kefero, as-salatu, ko julde nden. Nde julde si a yeddinde tun, Haray a kontaka julɗo. "Inna salata kana alal mu'minina kitaban mawquta." Hande ko julɓe njero, nanata no wiye ɗo, "Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah," ɓe morindira noppi maɓɓe, ɓe jooɗo ɗon, wasi tawi nara ɓe nanaali. Ma si tawi woni ko hakkunde julɓe ɓen juulay, mais kañum tun juulata. Ay. Ma juula hande, acca janngo. Bon. No wirɗen en ɓaawo ɗo tun. "Wa ma qadrullah haqqa qadrihi." Ɓe mawniraari Allah no o haana mawninireede non. Nde tawde noon kadi dewe ɗen e ɗuuɗude, nde ɗo julde ko nde ɗo adotoye contrôle de ñande janngo. Julde nden si tawi woni nde moƴƴaali, si nde timmaali, korka ndaaretaake, hajju ndaaretaake, sadaka ndaaretaake, hay fussi ko ndaarete ala. Ay. Bon, julɓe njelo hannde ɓe anndanɗa hoore ma no ƴetti ko wiyetee julde kon waɗi ɓaawo mum, considéra ɗum. Ina konti ɗum ko zéro. Ay. Sa fuɗɗi ko julde ko ɓenta ma, ko an anndi ko ɗum boni Allah. Ay. Ma ɓeyata ma, diina haaɗaali e juulugol tun. Si Allah subhanahu wa ta'ala yi, en mbale golleji ɗin hino ɗuuɗi. Moɗen ndaari suumaye ari, balɗe 30 a ñaamata, sabu honɗum, sabu dewal. Miggiteɗo moɗen goɗɗo yoɓa ɗo million ji, yaha haa ɗo Makka, sabu honɗum, fi sabu waɗugol dewal, ɗoftagol Allah subhanahu wa ta'ala. Bon, joni noon, si tawi woni innama, si a juulaali, ko nde julde adoto e vérifié de, si tawi woni nde timmaali, korka ndaaretaake, hajju ndaaretaake. Kono kay mum, bala nde ɗa juula, e bala nde ɗa hoora, ndaari taw si tawi woni nde julde ma hino timmi, si tawi tan nde wona Allah subhanahu wa ta'ala wiiri noon, "Inna salata kana alal mu'minina kitaban mawquta." Si tawi woni nde hiɗa siñi nde tampi e hoore ma, hiɗa respecti. Bala nde ɗa hoora, contrôle ɗum ɗon taw. Bala nde ɗa yoɓa ɗo million ji ya Makka, contrôle taw ba si tawi woni julde ma nden hino selli. Bala nde ɗa itta ɗo, defa ɗo ñi'e gordo gardano, itta mbuuɗi, waɗa sadaka goɗɗi go e goɗɗi go e goɗɗi go. Contrôle taw si tawi woni julde ma nden hino timmi. Ay. Sabu ni si a waɗi ɗiɗo fof tawi julde ma nden nde timmaali, haray kara han siron ka wonoyde perdi. Ay, sabu ni si vérifiama tawi julde nden timmaali, piiji goɗɗi go ndaroytaake. Ay. O ɗum sa woni, joni noon, ɓeɗo gonɗinɓe Allah subhanahu wa ta'ala, ɓeɗo heferaaɓe, cuɗana e ɓeɗo jawle aduna, hiɓe jala ɓeɗo gonɗinɓe Allah subhanahu wa ta'ala. Hiɗen andi fewndo nelaaɗo, o wi'uno woɓɓe goo marɓe jawle ɓen, O wi, "Hey, ƴette ɗe jale mon, okkoron ɓe miskinaɓe Allah, okkore ɓe tampuɓe." Kono nin ɓe jaabi Nelaɗo, ɓe ni menen men okkoray on mo Allah ɗali. Ayi. Mana, kana, ko Allah subhanahu wa ta'ala yiɗi tagore nden fof, fof waway heɓudude? La, fof wawata heɓudude. Si fof heɓidi, a taway an e hoore maɗa keɓal ma ngal welata. Ko ɓuri moƴƴude e nder famille, ko taw ko jo Allah okku goto pet, tawa hara on ɗon waway ɗuwde famille on fop, a taway ko ɗon keɓal ma ngal weli. Mais si a heɓi, mi heɓi, mi hollatama ande an, a hollata lan ande ma. A taway aduna on wela, aduna on welata. Koye ɓeeɗa heɓu, ɓeeɗa faɗa. Ɓeeɗa heɓa jawdi, ɓeeɗa heɓa gandal. Ɓeeɗa okke doole, ɓeeɗa okke feere. E koye tata sigane, e kadi siji, ay. Tawa, hino woodi ko sokolla ƴan, min kadi woodi ko mi sokoli e ma. Aduna on marsa. Ay. Fo wawata heɓudude. Ba? Joni noon ka marɗa ɗon, Siko jawdi Allah okkuma ko nden jawdi ma ɗon ƴettirta, waɗa ko Allah subhanahu wa ta'ala yamirma kon. Siko gandal Allah okkuma, ƴetta ngal gandal ɗon waɗa ko Allah yamira kon. Honɗum waajagol yimɓe ɓen, itta ɓe e niwre, laaɓana ɓe reedu. Siɗa wondi e jooma jawdi, Siɗo hara ñande be ñande ko million o dépensete. So inni ene karama ko en nde hunde ɗo hino harmi, ko honɗum Allah subhanahu wa ta'ala wi e hunde ɗo laaɓanamo reedu hi, ene de he patron, ene ɗum ɗo de ko hunde nde Allah subhanahu wa ta'ala rentini, ko hunde nde Allah lan ɗo on haɗini. Ayi, rento e muɗum. Ayi. Min Sénégal ɗo, mi yii goɗɗo goo, joni exemple en andi, hiɓe wi ɗo joni exemple wona ɓe lesoɓe statut ji leɗɗe. Hiɗen andi hay ɓe tireɓe photo ji. Bon, hiɗon andi no ari e hadisaji selluɗi, ɓeyni kala mbaadinɗo mbaadi goɗɗo, kala mbaadinɗo mbaadi comme goɗɗo. Ɓeyni ñande janngo o ndin mbaadi ɗon ndi addoyte, ɓeyni ya sooru ndi wonki. Ay, a waɗa wonki, sa waɗali wonki e muɗum ko ɗum lettirteɗa ha ñande Allah. Sabu ne haray a comparé ke Allah, ay ni hiɗa wawi tagude. Ay, ko ɗum hay jooma gande en goo, ɗon ɓe ko puyi ɓeyni hay photo hino harmi. Ay, ɓeyni hay photo hino harmi, kono ko ɓuri tabutude ko wona ɓe lesoɓe leɗɗe waɗa comme wona statut. Ɓay noon joni a yahay hay julɓe hino sooda leɗɗe tawa ɗum wona statut naadi e nder galleji muɗum. Ayi, bon. Ɓeyni kala mbaadinɗo comme wona mbaadi goɗɗo, wona waɗoɓe dessin, ko wawi tati siga ɗin piiji. Ɓeyni on ñande janngo Allah subhanahu wa ta'ala darnete ɓe na, ɓay a comparé ki Allah ayni hiɗa wawi tagude. Joni ndin mbaadi ndi mbaadinoɗa ɗon woni sooru ɗum wonki. Sa soorali wonki, Allah subhanahu wa ta'ala lettiroyte sabu muɗum. Min mi yii goɗɗo goo Sénégal ɗo, o yahi ha o tawi karmakojo ɓurɗo tewde e gandal e Sénégal ɗo. Faami? O wi, he, o wi karamko en. O inni min, komi lesowo statut ji. Bon, miɗo nandi haalaji buy. O wi ko addilan kam on ɗo, ko jam wonata ko yo laaɓana reedu, ko laaɓi posi, laaɓanelan ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala wiye ɗum. Hino harmi ka, hino harma. Na, mi jokki ɗum duuɓi duuɓi, kono si mi akkiti ɗum hande, no woodi ko mi wuura. Laaɓanelan ko laaɓi, wona son suuɗan, son suuɗi lan ko fanɗi e muɗum mi yarranaaki on. Ayi. Ɓeyni modi ko hunde nde Allah lan ɗon harmini. Ilan ndema daña nde o acciti lesgol ko wiyete statut ko. Ayi. Ko ɗum woni laaɓangol goɗɗo. Ayi. Bon. Kono hino woodi e woɓɓe goo ɗo, hay si tawi woni ɓe andi piiji ko ɓe jokki kon hino harmi. Si ɓe ari kaw karmakojo ɗo o wi ɓe ɗum ɗo hino harmi, hiɓe wakkili landagol ɗo ha ɓe heɓi karmakoɓe wuluure. En tant que ɓe heɓali wiwɗo ɓe ɗum ɗo hino dagi ɓe landare. Ñande ɓe heɓoy wiwɗo ɓe ɗum ɗo hino dagi wo. Hande kadi ɓe heɓi ka ɓe feŋo. "A, menen de karanko kaari ɓa inni men hino dagi lanni." A janfike diina kan. A janfike hoore ma. Ayi. Tu vois? Ko ɗum woni ɗaynugol hoore muɗum. Et puis kadi hande noon, jama on yo wattan, ko ɗum waɗi. Si Allah subhanahu wa ta'ala wi to, o wi jokke janngoyo ɓen, jokko ñentinɓe diina nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ɓen. Sabu na wona ko janngi kon fof feewi. Kono wallahi feewi ɓen sa yiɓe tun ko a tawi ɓe faynaaki. Ka peewal ngal woni ɗon en fof meɗen en fayaɗo. Faami? Sa acci noon ka peewal ngal woni ɗon a yehi a landoke ka peewal ngal ala ɗon a sikki a heɓay ko laaɓi. Na goɗɗo ɗaynuma de ko an ɗayni hoore ma. Ayi. Yaw landoyɗa feewɓe ɓen. Ɓen ɗon ko wolan ma o ko ɗum woni ton. Ayi. Ta ɗaɓɓu goɗɗum ko hande kadi yeeso ton. Ayi. Ko waɗi ñande janngo, ñande Maliki Yawmiddin, ñande galle yoɓoyte. Ayi. Nden ñande an wo karama ko en wo on fof moɗon on joƴƴinoyteɗa, fof landore ɗon goto goto. Ay, a yii koye Ibuliisa, ɓeyni o ñande janngo si hewtaama, o hewtete tun ka tagoore nden ñaawete ɗon, o immo yaa o daroyo ka dambugal yiite o habbo. Ay. Woɓɓe goo aroye fuɗɗe wolirde ɓe na, menen ko Ibuliisa de majjinno men. O wiya mi yahanno on ka suudu mon. Ay. O ina mi yahannoma ka suudu ma. Allah subhanahu wa ta'ala wina he. On fof moɗon hay gooto jarano fela gooto. On felu hoore ma, wata felu hay gooto. Ay, on fof moɗon hannde joddi mon ko jahannama. Ay. Kono kay, si Allah subhanahu wa ta'ala tagima, o okkima haqqil, ko ɗum waɗi so waɗanma haqqil, ko ya ndaaru. Déjà piiji aduna yankoji ɗin sa. Hi? Aya go ono nanga ɗo golle, yaha o ndaara, "Ah, ɓay mi mara intérêt ɗo, mi acciti." Ko ɗum accintima nokkel kaari, "Ah, modi intérêt an ala ton, ah, ɓen ko janfanteɓe, ko intérêt maɓɓe tum ɓe jokki, mi acciti." Aha. Yo diine kan non a vérifiata, anda ka intérêt on ton, anda ka gonga kan woni ton. A yiɗa tum ɓay ko piiji aduna yanko. A ndaari a tawi ko janfa woni ton, laaɓal ala ton, a acciti. Diine kan haɗi vérifiya ɗum, wona no vérifiirɗa piiji aduna yankoji ɗin non. Allah subhanahu wa ta'ala o neli nelaaɓe ɓen. Ha hannde kadi karamkoɓe ɓen hino ɗo. Hiɓe laaɓande yimɓe ɓen reedu. Ko jaɓuɗo e saliiɗo. Al halalu bayyinun wal haramu bayyin. Hannde goonga kan feeñi, fenaande nden feeñi. Wa qul zaa al haqqu wa zaaqa al batila, innal batila kana zahuqa. Goonga feeñi. Kala ƴettuɗo fenaande tambi ɗum, waɗi ɗum sawdu muɗum. Ñande janngo wota fele goɗɗo de felu hoore ma, sabu na wi'oyta ko goɗɗo goo majjinma. Ko an majjini hoore ma. Ayi. Ɗum waɗi so inni, ayi. Kana nasu, ay laatinoke yimɓe ɓen, ummatan wahidatan, ɓe fof maɓɓe ko e mofte goote. Ayi. Mofte ɗen fof, ɓe laatinoke fof maɓɓe ko mofte goote. Fa ba'asallahu nabiyina, Allah subhanahu wa ta'ala o neli annabaaɓe ɓen. Ayi. Hari tagoore nden fof ko huunde wootere, alaa différent. Ayi. Bon, si a ndaari wa fewndo ka lislaamu arata, hari tagoore nden fof ko gootum, mo kala kay ko yo waɗu ko faala. Ayi, hay gooto haɗata gooto. On sa non Allah subhanahu wa ta'ala neli nelaaɓe ɓen, mubassirina wa munzirina. Ayi, ɓe weltiniray naatugol alijanna, ɓe hulɓinira kadi naatugol yiite. Ayi, ene de mo golli ɗum ɗo, ko alijanna o woodani o. Ayi, mo golli ɗum ɗo, ko yiite o naatata. Sabu non, en wi'ay go wi'en ko Allah subhanahu wa ta'ala andi naatowo alijanna. Wallahi ko goonga. Ayi. Sabu no Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, goɗɗo hino golla gollal haa hewta ka gollal moƴƴal, haa hewta ka mayata, o ruubito o golla gollal bongal, o naatoya yiite. Goɗɗo kadi hino golla golle moƴƴe. Ayi, golle bonɗe. Haa hewta ka o mayata, o wolbito, o golla, o wona gollo golle moƴƴe, o naata alijanna. Ayi. Kono a taway fof fodoore nden yoorino. A tawi Allah subhanahu wa ta'ala hoddirino. Ayi. Si Allah subhanahu wa ta'ala nde o cippini baaba Adama ka leydi ɗo, o wi'i cippe, si tawi woni aroyon peewal, kala jokkoyɗo peewal angal, mi naaday mo alijanna, mi tooñata. Ayi. Laysa Allahu bi zallamin. Ayi, Allah subhanahu wa ta'ala kanko o tooñata. Wallahi, si a wakkiliki a golli golle moƴƴe ko naatata ma alijanna kon, wawɗo innoyde a naatoyta alijanna, yomboyta. Sabuna, wona min yoɓoyta, wona an, wona goɗɗo goo. Ko wi'uɗo kala golluɗo gollal moƴƴal, mi aw zakarin min unsa, woni gorko, woni suddiɗo, kala golluɗo ko moƴƴi, mi yoɓay mo, tooñata, mi tooñata. Ayi, mi wattitata kadi. Oɗo golli ɗum ɗo, oɗo golli ɗum ɗo, mi sanjindirana ɓe. Ayi, fihi lan yiɗi oɗa, mi ƴetta golle oɗa moƴƴe ɗe, mi wattana oɗa, mi ƴetta oɗa golle oɗa bonɗe ɗe, mi wattana ɗum ɗa. O wayi, ɗum ala ton. Ñaawo on ko nunɗuɗo kanko Allah subhanahu wa ta'ala, o tooñata. Ayi. Ayi. Ko ɗum waɗi so wi'i ɗo, nelaaɓe mubassirina, ko ɓe weltinirooɓe naatugol alijanna. Wallahi, si a golli ko moƴƴi tun, a naatay alijanna. Ayi. Wa munzirina, ko ɓe hulɓinireeɓe kadi naatugol yiite. Wallahi, si a golli ko boni kadi, a naatay yiite. Ayi. Ɗum ɗon la sakka. Ayi. O wi'i, wa anzala, o cippini ma'ahum wondude e maɓɓe alkitaba deftere, bil haqqi, wondude e goonga, li yahkuma, fiye ñaawirden deftere ɗon bayna naasi hakkunde tagoore nden. Hii. Jooni noon, ko nde deftere wonde nge ñaawirde. Jooni taw hay si tawi woni naaka tribunal sah, hara wonaa ka tribunal, hara ko hakkunde galleeji meɗen taw. Si yani toon, Ko nde deftere wonde nge ñaawirde. E nder 100% on, si a ndaari e nder galleeji ɗin, a tawan sino ñaawirde sariya Allah on ko 10%. Si yani ka ko nde galleeji ton, a tawa woɓɓe goo hara ko baabaajo on tigi duwaaɗo fewnde galle on, a faami? Ko woni ndaarde ka intérêt mum woniri ɗon, a faami? Ma ndaara ka ɓurata suusirde, surtout si tawi woni hawri e ko ɓiɓɓe rewɓe woni ko ukkondiri, hino ndaarude e debbo mo suusata on, bambana ɓiɓɓe on ɗon ɓen. Ayi. Bon, ma si ko rewɓe ɓen ukkondiri, on ko ɓen tan ko hino ndaarude baataajo on, bambana on ɗon, bootaaɗo on no waɗi o. Ayi, s'en fout. Tu vois? Ka intérêt mum ko woni ko ɗon woni e ooñorde. Tu vois? Jooni noon, ndaaru ko wii ɗo, "Wa anzala", Allah subhanahu wa ta'ala cippini, "ma'ahum", wondude e mooɗon, "alkitaba", nde deftere, "bil haqqi". Wallahi, deftere nden ko nde goonga. Sikke wo alaa e mayre Alqur'aana. Honɗum? "Liyahkuma", fii yo ñaawir ɗum ɗon, "bayna naasi", hakkunde yimɓe ɓen, "fiima ikhtalafu fiihi", kon ko ɓe luutondiri e muɗum. Kala ko lurra e muɗum. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala wi ko honɗum? Yimɓe ɗiɗo si ɓe haɓi, ndaare tooñuɗo on. Ndaare, Nelaaɗo, nde Nelaaɗo fewtono sahaaba ɓen, o wi, "He", o winni, "Wallee siɗɗo mon, si o tooñi e si o tooñaama fof, wallee mo." Ɓe maaki, "E Nelaaɗo, mbeɗen anndi no men wallira mo si tawi woni o tooñi, e si tawi woni o tooñi, mais si o tooñaama, men anndaa no men wallira mo." Ɓe maaki, "Si o tooñaama, wallee mo, darodon mo haa o hetta haqqe makko on. Si o tooñi, yeetoɗon mo o tooñi." Ayi, ko ɗum woni wallugol musiɗɗo ma on. Si a ari a tawi musiɗɗo ma noon hino tooñi, tawi ko yo ar walla mo, bamba mo e hoore tooñe ɗen, wonaa ɗum woni wallugol mo. Ɓe wi noon honɗum, si a ari a tawi musiɗɗo ma hino tooñi, cuuɗi hara ko mo udɗa reedu wutata ko neene gooto ma, ma hara ko baaba ma boora, ma hara ko neene ma jara, inno neene he on tooñi. Si neene ma reconnaissali tooñe mum ɗen, sariya on no wi'i, an e hoore maɗa hiɗa tawa ko ya taw e combatugol neene ma haa o reconnaissa goonga on. Ko ɗum woni wallugol mo. Na ya wallu mo e hoore tooñe ɗen. "Liyahkuma bayna nnaasi fiima ikhtalafu fiihi." Ñaawe hakkunde yimɓe ɓen ko ɓe luutondiri e muɗum kon. Yeeto ɗon tooñuɗo, moodi a tooñi. Ko ɗum woni wallugol mo. Yeeto ɗon tooña ɗon kadi a tooña. Kono ndaare ɗo hannde kadi ko ɓuri heewde kon. Marɗo doole e mo mara doole si haɓi, toujours a tawa ko marɗo doole on ɗum. Ça fait yimɓe ɓen, ça fait hay fewtutugol jooma doole ɗen yeeto ma a tooñi, haray ɓe huli ɗum. Bon, ndaare fewndo Nelaaɗo. Nde ɓiɗɗo patron jo on, nde ɓiɗɗo kilifa on wujjuno. Tawi junngo makko ngon ko taƴetengo. Ɓe ni, "E, subhanallah." Tawi ɓiɗɗo kilifaajo mawɗo wujji. Tawi junngo ngon ko yo taƴe. Ɓe ni, "E, hugi." Ɓe ni, "E, subhanallah." Jooni, "E, ɓiɗɗo kaari on wayi jooni, mayn ka Nelaaɗo, torroɗen ndaaren si tawi woni ɓay ko ɓiɗɗo kaari en wujji. O waɗi ko gorol teddinaangol. Ndaaren si tawi woni Nelaaɗo yaafoto." Ɓay ɓe ari, kono Nelaaɗo jaabii ɓe. Nelaaɗo maaki, neene Fatima, ɓiɗɗo maɓɓe mo ɓe ɓuri yiɗude. Ɓe ni on ko, maanaa ko feccere maɓɓe kamɓe Nelaaɗo. Ɓe maaki, hay si tawi woni ko Fatima o wujji, mi taƴay mo junngo ngo. Kono ndaare ɗo hannde. Hara ko hakkunde men ga tigiri. Si tawi woni marɗo doole mo mara doole haɓi, toujours ko mo mara doole on ko ɗon ooñorte. Est-ce que sariya Allah on hino ñaawireede? Sariya Allah on alaa kay ñaawireede. Eyi, ko ɗum waɗi aduna men on sattay tun. Ayi, ça fait ko hannde piiji ɗin ɓuri heewde, ko hannde piiji ɗin ɓuri wonde facile. Kono wallahi sattanay en tun. Ça fait neemaaji hino woodi, kono Allah subhanahu wa taala jaɓitay barkiiji ɗin fop. Ndaare ɓaawo ɗo seeɗa, hare ay mbuuɗi ɗuuɗa. Mbuuɗi. Ɓaawo ɗo seeɗa, ndaare ko ñaametee, ñaametee, wattitetee. Tawa oɗa hino mari bantara, oɗa no faala maaro, oɗa no mari foñña, hino faala mbahe, oɗa no mari ɗum ɗa, no mara ɗum ɗa, ko noon wattindirtee, hare ay mbuuɗi ɗuuɗa. Ay. Kono hari aduna on no wi'i yem. Ay. Kono ndaare hannde piiji ɗin fof. Mbuuɗi hino woodi. Ñaameteeji hino woodi, conci hino woodi. Hannde a yahay kala ko faalaɗaa. Kono ko hannde, ça fait, sa, ɗo hannde kadi sa moytake haa ñande Allah taggi leydi mum ndi, ɓurtay tun sattude. Ko honɗum sattinta? Parce que koko saliɗen sariya Allah on kon. En heɓay ñaameteeji, tawara si ko tongata ma, ko tongata ma weelede ko a ñaamude. Ay, Allah itti barke e ñaamete on. Heɓa ɓiɓɓe, ɓiɓɓe e welde. Tawatara na ya se ko yitere ma nden ya ɓiɗɗo ma on. Sabu na so nun o nanantama. Ma hara ɓiɗɗo ma on ka o yaari wo ñande ba ñande ko probléme. Ɓayi hiɗen andi nafugo Allah subhanahu wa taala ni ɓe ɓiɓɓe moɗon. Si tawi ni on salike sariya Allah on, on andi nala ɓe diina l'islam. Mi lettiray on ɓiɓɓe mon ɓen. Ita woni anda heɓi ɗo ɓiɗɗo, a susitamo wowlande. Nafa Allah ko heɓanɗa ɓiɗɗo. Bon. Mba yara woɓɓe goo no heɓay, a heɓay ɗo ɓiɗɗo ne'amo ha janɗa. O yaha ɗo ha o gayna haaju, a faami, tata hay ko gollata kon hara o nafatama. Himo wakkili ƴettugol ɗum ya waɗira piijo aduna yankoji. Borja, bonna. Hara woɓɓe ɓen ko an yanganiɓe, hara fima on fop, wima on fop, hara ko fiɓe mbi e ma ɗon waɗuɗa. Yaha o gayna haaju. O watti gollude heɓana hoore makko, tara ko gollata kon a heɓata a anda intérêt muɗum. Mo wakkili ƴettugol ɗum ya waɗira piiji aduna yankoji. Bon. Nde tawde noon Allah subhanahu wa taala wi'uno, "Ne'ire ɓiɓɓe mon ɓen keccuɓe ne'itiroɗo on mawngu." Ayi. Kono ɓay tun en jaɓali sariya ko Allah subhanahu wa taala wi'i kon, nafata en. Ayi, safi Allah wala ɗon itta barke e ɓiɓɓe ɓen, itta barke e jawle ɗen, ko ittata siga ɗin piiji. Ayi. Ata, ndaare tun, ko hande, ine tan ko ɓaawo ɗo goɗɗum woni ala. Kono ko hande piiji ɗin fof no yambi, kono ko hande aduna on ɓuri sattude. Du'aaji no waɗa haa ronka, hay huunde ko sotti ala. Ko non, ko Allah subhanahu wa taala ene ko non, ay, "Azkuruni azkurkum." Ay. Andi telam mi andi taw. Bon, a jooɗi ka ñobbi juuɗe ma ɗen, a wi an haaju ma ala e Allah, haaju ma ala e diina l'islam. A heɓi ɓiɓɓe a jannataɓe. Bon. A, no hulɓini. A naatay ɗo e galle, tanɗa hoore maɗa ila ka fuɗɗi haa ka haaɗi, mo kala ko fino aduna humum ngon tum marsira, no fino andal no wirno ko so fe ko yo aduna o marsu tum. Laakara no waɗi wo. Fewtaɗo noon Allah, har noon sa mappi wiyaɗo noon Allah, "Ya Rabbi, ya Rabbi, Allah, Allah," fewtita ɗon Allah subhanahu wa ta'ala. "Azkuruni azkurkum waskuruli wala takfuruni." Allah subhanahu wa ta'ala ni anditelam mi andita on. Yettelam wota on yeddan. Miijiti an, miijiti ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗanma. Ilannama ka tegenene ma. Ha yaltuɗa ka yaasi. Ha wonɗamo duuɓi 2, ha wonɗamo duuɓi 5. Ha wonɗamo duuɓi 10, 20 ans. Miijiti ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗanma, hiɗa wawi mo yoɓude ɗum. O wi, "Uskuruli wala takfuruni," jarnelam watan yettan, wiɗa nun an jamais. Hakke tan ndema alay ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗanma. E pourtant le o aduna ko Allah subhanahu wa ta'ala woni doginde mo. O ko wi kon tum, no wi no nelaɗo non, laataki miɗo letta ɓe hiɗa hakkunde maɓɓe hiɗa insinanade ton. Ayi. Wallahi sa yi hande piiji buy hiɗen heɓude ɗo, ko du'aji mawɓe ɓawo, mawɓe men ɓawo ɗo. Du'aji mawɓe men woni e juurade. Na du'aji men enen fewndiɓe hande ɓen dey. Siko du'aji men enen fewndinoɓe hande ɓen. Wallahi, si nano ko nelaɗo, si tawno hara wona ko nelaɗo fattani en kon, wallahi yangayno. Ko du'aji mawɓe men woni en e juurade en hande, wona du'aji men. Ayi, par ce que enen en ala gollude hay fus, enen ko yo aduna o marsu tun no waɗi wo. Ayi. Ba, o wi ayi, "Fama ikhtalafu fihi, wa ma ikhtalafa fihi," lutondirali e gonga on, ɓe lutondirali illa allazina, si wona ɓen, utuhu, addanaɓe gonga on, min ba'di, ay, addanaɓe alqur'ana on, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, ɓawde gonga on ari. Ko ɓawde gonga on ari. Ɗum ɗo hino dagi, ɗum ɗo hino harmi. E hino le menelle, ko harmi ko haaju amen. Bon, min wiya min accitata. Ko ɗum min heɓa ko min ɓarora, ko ɗum min tawri mawɓe amen. Min tawri mawɓe amen no golla ɗum, ara goɗɗum yo rew kulle jamma. Ayi. E angal faamugol l'islam on, Jembingo, jokkirgol l'islam on jembe. Sabuna, si tawi woni si ari ka l'islam, a wiyata ko ɗum ɗo min tawri mawɓe amen. A wina heɓa ko ɗum ɗo mi tawi nelaɗo hino golla. Si wowlama, Si innama ɗum ɗo hino dagi, a wiyata ko ɗum ɗo min tawri mawɓe amen. Nokku go ndaare ko Allah subhanahu wa ta'ala wino ton. O wi, "Awalaw kana aba'uhum la yaqiluna wala yahtaduna." Hay hita woni babira e mon ɓen ɓe janga, ɓe feewa, ɓe annda ko wiyetee l'islam. On jokkay ɓe tun. Awa. Ɗon haray a vérifié ɗon moƴƴa ndaara. Bon. Nde ɗa enna ko foti ɗa enna ko ɗum ɗo ɓay mi tawri mawɓe an, ko ɗum mi jokkata ɓay mi tawri ɗum ɗo mawɓe an. Hiɗa foti e ndaara si tawi woni hii, koko nelaaɗo jokkuno kon ko ɗum ɓe jokki. Ayi. Ko ɗum waɗi so wi, ɓe luutondiraali, sina tuma nde goonga on arnooɓe. Ayi. Honnum, ma ja'atuhumul bayyinatu, tuma nde goonga on arnooɓe. Ayi. Baghyan, ɗum ɗon fof ko ngayngu baynahum wongu hakkunde maɓɓe ngun. Ayi. Aya ɗo no woodi ɗo woɓɓe goo. Si tawi woni ɓe anndi goonga on, ɓe ari, ɓe yottini goonga on. Tellement que tawa hara sabu ngayngu tun konnaagu yaa ko woni hakkunde maɓɓe kon, ɓeyna, "Ah, kero o ɓuri men goɗɗum, menen o ɓura men anndude ko fewndi." No waɗiri ni e ni tati, ni tati. Hara ko sabu ngayngu rek. Sabu ngayngu ko woni hakkunde banu Adama e banu Adama kon. Allah subhanahu wa ta'ala wile goɗɗo, si o yewti, na ya ndaaru yewtuɗo, ndaaru yewtere yewtaande nden. Ayi. Ko ni woni faamugol l'islam. Na ya ndaaru yewtuɗo on de, ndaaru yewtere yewtaande nden. Ɓay, kanko o yottin. Ɗum waɗi si ɓeyni nelaaɗo, wa ma ala rasuli illa al balagh. Fawaaki nelaaɗo on si wona yottingol. Ayi. Allah subhanahu wa ta'ala ino nelaaɗo si ɓe fenniima, na an ɓe fenni de, ɓe fenata ma nelaaɗo. Ko min ɓe fenni, sabuna ko min neluma. Si président on neli hikkiide makko on, yaw inna, yaw watana lan hunde ka, luwa hunde kaari, yaw inna ko hunde kaari haani marsude. Premier ministre on yahi, yottini ɗum ɗon, population on inni tigi tigi on menen men sali, men jaɓaali. Wona nelaaɗo on ɓe yeddi, ko président on. Ayi. Na haya ndaaru yewtuɗo, ndaaru yewtere yewtaande nden. Ko yewti ɗo, ko Alqur'an o yewti, ka ko sunna o yewti. On sa ya ndaaray ɗon. O inni, ay, "Min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu." Ay, ariiɓe hujjaaji hoyni, baghyan, ngayngu, baynahum, wongu hakkunde e tum. Fa hadallahu, Allah subhanahu wa ta'ala fewnay allazina ɓen amanu gonɗinɓe, lima ikhtalafu fi, kon ko ɓe lutondiri e muɗum, minal haqqi, immorde e goonga. Ay, neɗɗo, wallahi si o goonga on wonɗa e ɗaɓɓutude, a sonjotaako. Ayi. Kono si tawi woni ko ya woluɗo haa hawroya e ko welamata ma kon, a yahay ɗo haa loppoya. Ayi. A anndi ko ɗum ɓen tawa mo ɗuuɗi suɓagol, o suɓoto haa hawroya e ko kaani, a ko siga ɗum non. Ayi. Mo ɗuuɗi suɓagol, an ko yiɗa o a suɓoto, ko yiɗa o a suɓoto. Ndaara ko ɓuri hewde, sa yahi ɗo ka marchandise ka conci ɗin wenga ɗon, hiɗa suɓo tun, hiɗa suɓo ton. A suɓoto ɗon haa hawroya e ko kaani. Ayi. Siɗa faala sa hewti, ko adiɗa hawrude mum kon, siɗa faala a ƴettu ɗum ɗon. Ayi. Siko goonga wonɗa e ɗaɓɓutude, ko wiɗen nanen kon, ka goonga on woni ɗon, en fof meɗen hiɗen anndi. Mais sa acci ko goonga on woni ɗon, a yahi ɗaɓɓoygol, a yahi lande ɗaɓɓoygol goonga ha goonga ala, a neɓay ɗon. Ayi. Yo a yaw ɗon ha ɗaɓɓa fenande, par ce que ko fenande wonɗa e ɗaɓɓude. Ko wonɗa e ɗaɓɓude, ko a yaw heɓa ka, ha heɓa ko dagginanama ko harmi kon. Ko ɗum wonɗa e ɗaɓɓude. Ayi. O inni noon, ayi, fa hadallahu, Allah subhanahu wa ta'ala fewnay allazina ɓen amanu gonɗinɓe lima ikhtalafu fihi, kon ko ɓe lutondiri e muɗum minal haqqi e goonga, bi iznihi e doŋaye makko. Si tawi woni tun ko goonga wonɗa e ɗaɓɓude, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala fewnete e goonga on. Wallahu, Allah yahdi, himo fewna man yasha'u, on mo yiɗi fewnude, ila siratin, faade e lawol mustaqimin, fewngol ngol. Ayi. Wonano wir noon ka Fatiha, ihdina, fewnu men, as-siratal mustaqima, e lawol fewngol. Si tawi ko fewgol tun faalaɗa, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala fewnete e lawol fewngol ngol. O wi ene, "Am hasibtum," ene onon hiɗon sikka, "an tadkhulal jannata," on naatay aljanna, "walamma ya'tikum," hara araali on, "masalul lazina," misal ɓen, "khalaw," feƴƴino e, "min qablikum," aritinoɓe on. Enen hiɗen sikkude en waalata tun ɗano ɗen naaten aljanna. Fii ɓay en inni, ɓay ɗum ɗon, ɗum ɗon ɓowri joni e karaje men. Ha, ko Allah andi naatowo aljanna. Ko Allah andi naatowo aljanna. Hi, joni noon ɓay ko Allah andi naatowo aljanna, en waalata tun ɗano ɗen naaten aljanna. A waaloto tun ɗaanoɗa heɓa oto ko dogina. A waaloto tun ɗaanoɗa heɓa galle ko naata. Ka a waaloto tun ɗaanoɗa heɓa mbuuɗi. La. Voilà. Mi sikka ko haala wiimi ye, arsike tawata ɗaaniɗo ka. Alijanna on kadi a gollay. Nde tawde noon goɗɗo mara joddi alijanna. Sabu alijanna, koko ɓe wi'i, koko nowru meeɗa nande siga muɗum ha hande. Yitere meeɗa yiwde siga muɗum, ɓernde safe ko woni alijanna ko en sifotako. Nayewu ala ton, a nawyata. A mayata. Dewal ala ton, horugol ala ton, juulugol ala ton. Alijanna ko noosu tun woni ton. Kala ko faalaɗa ko yo are tawe ɗon. Bon, andi goɗɗo mara joddi gollal ngol ɗum. Kono a wakkiloto. A waɗa e sababu hunkun. A waɗa e sababu on, say Allah subhanahu wa ta'ala bagora ma moƴƴere mum nden non. Ayi. No wiru non, ala kulli halin ma ɗoftoɗa, ala ɗoftoɗa nelaɗo. Wa ma atakumu rasulu fa khuzuhu. Wa ma nahakum anhu fantahu. A jogitoto ɗum ɗon. A jogitoto ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, si wawa ɗo ko alijanna o. Wo'itoɗa haɗaɗi Allah ɗin, haramuji Allah ɗin fu wotiroɗa ɗi. Moƴƴere nden ko heɓuɗa feere kon adda. Sabu na bone, Ko moƴƴi kon, moƴƴere, hiɗa wawi inude, a wawata wadde moƴƴi ɗi ɗin fof, ko katiɗa o. Ko moƴƴereji ɗin fof a wawata wadde ɗi ɗon. Sabu na an ɗo joni mo innima ya immo jemma fof juula. A tawa e hattanta ɗum. E pourtant le woodi e sahabaɓe waɗuɓe, nelaɗo waɗi. Ara jemmaji ɗi ɓurɗe hewde ɓe immoto ɓe juula. Bon, no woodi ɗo woɓɓe go gurdama eɗan fop, sakki ala e tenen, sakki ala e tenen walla alkamisa e juma ɓe hooray. Ayi, no gasa an joni mo innima ya waɗa ɗum a tawa a tenata. Ayi, no woodi ɗo woɓɓe go, wona lebbi hurum ɗin fof ɓe hooray. Ko e tata siga ɗin ɗon piiji. Ayi, bon, kono Allah subhanahu wa ta'ala ni an kadi, embere ko marɗa feere moƴƴere wo addu. Bone noon, neɗɗo on wawata inude mi ronku tertagol o bone ɗo. Sariya ma jaɓanama ɗum. Mi ronku selde ko boni kon, la. Ayi. Wallahi sa faalama selde a acca e fes. Ko ɗum waɗi so inni, ko ma tertoɗa haɗaɗi Allah ji. Ɗen andi ɓe inni, atta hutu hasiruna, bewinoji ɗin hiɗi ɗuuɗi. Ko kala ka puusuma e yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala, ko kala ko puusuma e kerol ngol Allah subhanahu wa ta'ala haɗi ngol. Ko Allah subhanahu wa ta'ala ɗiɗo ko haramuji an. Ɗiɗo ko ɗi mi harmini, ko ɗi mi haɗi. Ko kala ko puusuma ha naɓuma e ko Allah subhanahu wa ta'ala haɗi kon, ɗum ɗon woni seytaneji ma. Ko ɗin ɗon non on tigi accata. Kala ko annduɗa ɗum ɗo puusita yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala acca. Kala ko tawɗa fawɗa heɓude addude e moƴƴere hun, adda kum moƴƴere hun ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala on say, o bagora ma sabu yurmede makko nden, on adama alijanna. Kono mi gollata ko moƴƴi kon, mi wawata accude kadi ko boni kon. He, akhi. An ɗon no haani dartugol hoore mum dey. A gollata ko moƴƴi kon, mi wawata kadi accude ko boni kon. He, ɗon haray hulɓinani ko jommum. Haray hulɓinani ko jommum. Ayi. Moƴƴereji goo, hiɗa ron kadi wawde wadde Allah subhanahu wa ta'ala bagora ma sabu yurmede makko nden, on adama alijanna. Par ce que fiyon nun, imanu ma on, martaba ma on, haray okkama ɗin ɗon. Kono en tant que a wawi accude boneji ɗin. Ayi. Ba? Ɗum waɗi oyni, ayi, yahadi, ayi. Oyni, am hasibtum on sikku, an tadkhulal jannata, on naata e aljanna, walamma ya'tikum, hara alali on, masalal lazina, misal ɓen khalaw feƴƴuno e min qablikum addinoɓe on, massatuhum memino ɓe, al ba'sa'u, sattende, wa dharra, e lorraji, wa zulzilu, ɓe dillina, ayi. Hatta yaqula rasulu, ha nelaɗo wi, wallazina ɓen amanu gonɗi e mahu wondude e makko. Ɓe wi, "Mata nasrullah?" Ene, ko hande Allah wallata men? Hiɗen andi woodi ene julɓe goo, ɓe tampude nelaɗo ha ɓe fuɗɗi sikkitade hoore, ha ɓe faala sikkitade nelaɗo. Est ce que nelaɗo ko wonirde mo wonde e Allah ko ko gonga? Non, si nelaɗo himo wonduno e Allah en tampatano nde tampere ɗo. Ayi. Ɗum ɗo holli e jaka e yo alijanna, wallahi a tampana e alijanna on si heɓamo. On say noon ɓay ɓe tampi ha Allah subhanahu wa ta'ala wi inni, "Hey, Ala faame, ina nasrullahi qaribun. Ballal Allah ngal hino ɓatti. Enen wimi e hoore meɗen wiwɗen ko say wuli wo si wela. Ayi. Allah e lutata welde tun, wulay si wela. Ayi. Awa aljanna on kadi ko non. Wulay netti si wela. Tifa? Ndaare Nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ay. O yaltinama ka leydi makko ko jibina ɗon, gorko makko Makkatul Mukarrama ko jibina ɗon, o yaltina ɗon. O feere o yahi Medina. Sahabaɓe ko uytira ɓawo makko sonji. A yayno sahabaɓe go, tawara ko milliardaire ɓe. Hiɓe acci satoji. Hiɓe acci kanŋe e jama. Si ɓe fokkiti yawgol, si ɓe fokkiti johugol Nelaɗo, hefera e makka ɓe gandi, oɗo ko patron ni, o fokkiti yawgol johugol Nelaɗo. Ɓe inni he, ɓe inna he, ɓe inna joni noon jawdi ma ndin, ko ɗo accata ndi. A naɓorta e hunde. Ƴettu jawdi ma ndin e wonki ma kin, ƴettu ko ɓuran ma wo. Ayi. On tigi acca ɗon jawdi mum ndin yaha. Hewti ha makka tara ko miskino, tawa hay coggu ndiyam si tawi woni ko yo toro goɗɗo so heɓa. Hara ko milliardaire jo makka nun. Sattende ɓuru ɗum. No gasa min joni mo wi lan ɗum ɗo joni hara ko fi diina, min nayi mi wakkilaki. Mi yango ɗo joni Sénégal ɗo ha mi heɓa ɗo mbuuɗi. Mi darna ɗo satoji. Mi heɓa ɗo kanŋe e jama, mi heɓa ɗo konti bancaire ji. Ɓe inna wa diina kan no to, jogiɗo diina kan immo yaa to. Ɓe inna joni ha si tawi woni mi jokkaymo, ɓay ko mi aadi diina, ɓay lan yiɗi diina, si mi jokkaymo, jawdi an ndin fof mi accayndi ɗo. Jawdi ma ndin e Nelaɗo, ƴettu ko ɓuran ma o. No gasa min nayi joni he. Tigi tigi on ene, on tigi ƴettu jawdi ndin nani. Ayi. Kono ɓe ɗo ɓe wakkili accugol jawle maɓɓe ɗen fof, kanŋe e jama e satoji fof, ɓe ƴetta Nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ɓe jokka Nelaɗo. Ko satti ɓuri ɗum. An noon fii dogugol ɗo tun, fii aduna on, fii ɗaɓɓere hun ɗo tun. Tawata daragol juula ɗo wagutu, ɗum ɗon ko probléme e maɗa. Yawgol ɗo ɓatto ɗo karma ko ɓe janga ɗum ko probléme e maɗa, a wakkilaki ɗum ɗon. Bon. Inna noon, darɗo ɗen ko Allah subhanahu wa ta'ala andina to aljanna. Ko Allah andina to aljanna. Ko Allah andina to aljanna, kono wallahi wali o ɗani tun kadi heɓata aljanna o. Gollanay mo net. Ay, yo Allah subhanahu wa ta'ala noon bagore moƴƴere ma nden okkoya en fof meɗen aljanna makko on. Enen tagore makko nden fop, e jaayi mofte Nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, en fop meɗen en torki yo Allah subhanahu wa ta'ala, en fop meɗen hawtude en naatoya en ka aljanna makko. Horma kanko wawi jogi. Ayi. On. Ɓen massatuhum, memino ɓe, ayi. Memino ɓe alba'sa, sattende. Ayi. Wa darra, e lorraji. Wa zulzilu, ɓe dillinama. Ayi. Hatta yaqula rasulu, ha Nelaɗo on wi, wallazina ɓen amanu gonɗinɓe, ma'ahu wonduɓe e makko. Ɓe wi, "Mata nasrullahi?" Ko honde tuma ballal Allah ngal arata? O wi, "Ala faame, inna nasrullahi, ande no ballal Allah ngal de qaribun hino ɓatti." Ayi. O wi, "Yas'alunaka." Ayi. Nam, haray onon abonné Jama TV, si tawni ɗon faala natude ko dans 10 minutes, inchallah rabbi wawen waynondirde. Ɗon wawi wadde 78, waɗon 116 82 38, 78 116 82 38, inchallah dans 5 minutes, 10 minutes, inchallah wawen waynondirde. Si tawi hino woodi ko landoto ɗon ko yowiti e darse meɗen kon, si tawni meɗen faami, men faamina on. Ko waɗi, sa yi ɗen accata ɗo numéro téléphone, hino woodi ɗo e woɓɓe goo, haray hino faala landade. Maaji ko noddugol weltano en. Ko waɗi menen, gandal amen hewtali taw jaabagol lande, jaabagol question ji, gandal amen hewtali tan. Kono noon, ɓay haray no woodi ko on tigi faami e muɗum seeɗa, ko ɗum waɗi si tawni ɗen accata numéro téléphone, si tawni no faala, no woodi faalaɓe natude, lando si tawni woodi ko faamuɗen, faaminen on tigi. Si tawi woni en faama, ɗen wawi marde ɗon kadi inchallahu ha humpodiren e karanko e men ɓen adden ɗo kadi laɓɓina nden jamaji ɗi. Ay, haray ko yerɗum ɗum haray. Min ala accutirɗo numéro téléphone, si tawi woni haray gandal amen no hewti landagol lande ɗen. Ay. Naam. Haray ɗon wawi wadde 78, waɗon 116 82 38, inchallah rabbi, dans 5 minutes, 6 minutes, wawi waynodirde inchallah rabbi. O wi, "Yas'alunaka," hiɓe lando ma noon yo Muhammadu, "maza yunfiquna," ko honnum ɓe dépensata. "Qul ma anfaqtum," kala ko dépense ɗon min khairin immorde moƴƴere, falil walidayni, Hino woodani jibinɓe ɓen, nene e baaba. Neɗɗo, banu Adama, si tawni Allah subhanahu wa ta'ala okkorima newende, Ko nene ma e baaba ma duwaɗa moƴƴade e mum taw si feƴƴa nokku goo. Ayi, katara bi nene ma jaara. Ayi, ɓay hiɗen andi, nde ndo heɓuno o wi, "Nelaɗo, si mi heɓi ko hombo mi addoto nafata?" Ɓe wi, "Nene ma." O wi, "Summa hooti hombo kadi?" Ɓe wi, "Nene ma." O wi, "Hooti hombo kadi?" O wi, "Nene ma." Ha timmi laabi tati, on say non o wi, "Baaba ma." Ayi. Awa haray ɓe baabiraɓe kadi, hakkunde nene e baaba ɗo ko Allah subhanahu wa ta'ala sendirino. Ayi. Ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko sendirino. Kono hino woodi non e woɓɓe goo ɗo, baabaɓe goo. Wallahi si ɓe yii ɗo ɓiɗɗo on hino okkora ɗo nene on. Hi? Tawi kamɓe ɓe heɓaali. Nden ñande haray galle ɗen huɓɓi. Ayi. Pourtant le wona non. Wona non. Ka nene, ko nenejo sonji e fe ɓiɗɗo kon. Ko nenejo dañe e fe ɓiɗɗo kon. Babajo dañaali ɗum. Ayi. Sabu na lebbe jeenayi ɗin tun ko reedu ɗon na peti affaire. Hara duuɓi ɗiɗi ɗin ka ɓaawo ɗum ɗon wowlaaka. Ayi. Kadi noon si a ndaari babajo ɗo, so heɓi ɗo ɓiɓɓe 100, barkuɗo o ko ɓiɗɗo babajo on, hakkaɗo o ko nenejo on jeyi. Ayi. Ɗifa. Ko Allah subhanahu wa ta'ala sendiri noon, mo heɓi ko nene mum adoto waɗande. Ayi. Waɗan nene ma laabi tati, kono yaɓun noon waɗana baba. Ayi. Kono noon, joni exemple, si innama ɗo joni 400 000. Joni ya ƴettu 300 000 jonna nene ma. Ayi, 100 000 on jonna baba ma. Ayi. Ko Allah subhanahu wa ta'ala sendiri noon. Joni noon sa ƴetti ɗon 300 000 on a jonni nene ma, nene ma kañum kadi si ƴetti ɗon, o ƴetti ɗi on 300 000 ɗon o jonni baba ma, o wi tigi tigi mi wawata ɓurde baba ma, par ce que nene ma ko kanko woni kilifa ma, kanko woni daraja ma mbi ɗon. Bon, kono nene ma kañum kadi ko baba ma woni kilifa makko. Si o ƴetti ɗin ɗon o sendiri no moƴƴiri o jonni baba ma, ɗum ɗon kadi ko martaba ma an ɓiɗɗo on, ko martaba ma kan kadi ko an nenejo on. A faami? Haray sariya raɗaki. Kono e feema an ɓiɗɗo on, Islam on ko non sendiri. Ko nene ma laabi tati, summa abika. Naam. Haray si ɓiɗɗo on kadi sendiri noon, babajo on haray nawe yu hoore muɗum. Ayi, ko ɗum waɗi so inni, "Ma anfaqtum," kala ko dépense ɗon min khairin immorde e moƴƴere, falil walidayni, hino wodani nene e baba, wal aqrabina, e ɓattodira e ɓen, kawtal ma ngal. Neɗɗo, si tawi woni ɗa ittude sadaka, si ɗa ittude sadaka. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. On jarama de, onon homɓe ɗo nodda on to? Ko min Kajjatu Bari, depuis Bennatal. Kajjatu Bari, depuis Bennatal. Eyi, no ala toon no ñallal ngal? Ah, ko jantun, alhamdulillahi. Awa, no golleji ɗi? Ah, ko jantun, alhamdulillahi. No ɓe gureji e famille kono e jam? Jantun. Awa, émission mo no laɓa, no moƴƴi, no feƴƴi. Awa, alhamdulillah, alhamdulillah. No woddi no ko landoto ɗon ka? Non, non, ka ɗon ko weltanagol ɗon. Ɗum ɗum ɗon kay moom gandal ngal on tigi goonga ko ɓe inni ko wo, ya jokkay. Awa kan a accata ko boni a jokka gandal ɗon hala. Naam, naam. Naam, naam, ko non woniri. On jarama, onon kadi on weltama Kajjatu de Bennatal ɓe, Bennatal ɓe fof weltanama. Aray émission, ko émission mon chaque vendredi, aray ko yon wattan yela e makko, nani? Ok, aray o weltanama, on jarama. Ah, on jarama, e Bennatal ɓe fof weltanama. Awa, awa, yo Allah ɓeydan en jam o, yo Allah ɓeydan en jam o, sabu hande kay moom sa ndaari aduna o. Naamu. Tawa yi ko waɗugol dangol ɓuri arangude. Ko non, ko non, ko non, yo Allah cippin yurmede makko nden e meɗen. Amin, amin. Ara o nangitirali en bakkat, ara o nangitirali en wonkiji men ɗi. Wallahi, sabu ɗon. Yo Allah waɗu jam, jarama, weltanama, moƴƴal. Jarama, on jarama. Eyi, merci. Ok. Naam, Kajjatu Bennatal, ara on jarama, on weltanama, onon kadi yo Allah hokku baraji ɗi. Naam, o inni kala ko dépense ɗon, mana hino wodani nene e baba. Si wi ɗon kawtal ma ngal. Hiɗen andi ɓeyni hay sadaka. Si tawi woni E a itti sadaka, ko kawtal ma ngal. Sa acci kawtal ma ngal hino sokoli, a naɓi nokku go ɓeyni sadaka ma on jaabetaake. Ayi. Ko kawtal ma ngal. Non si feƴƴina sadaka ma on nokku go. Si a heɓi ko nene e baaba, on say non ara ɓurɓe ɓattade e ma ka enɗam ɓen. Assalamu alaikum. Allo. Naam. Eɗo yehi. Non, on say ara non ɓurɓe ɓattade e ma ka enɗam. Ɓurɓe ɓattade e ma ɓen. Yaha non e kawtal ngal. Ayi. Si feƴƴi ɗon non, waɗa waboni sabili. Hande kadi non yaha non toroto ɓen ka hoore laawi. Miskinaɓe Allah ɓen. Ila. Kono ko ɓuri e heewude, a yaha wona ittoɓe ɗo sadakaji ɓen, ko giɗale, giɗale ɓe ittirta. Wona non. Tifa. Sa ndaari hay o jakka, jakka ɗe jawle ko ittete. Eyi. Sabu no sa ndaari jakka ɗe jawle, kono ɗum Allah subhanahu wa ta'ala wi, safi ko miskina e ɓen hana jonnede ɗum. Ko wona yaha ɗo e woɓɓe goo hino itta ɗo e jawle, ɓe itta ɗo joni, yaha ɗo goɗɗo kakkila ɗo e nder hitande. Ko itti jakka kon, yaha ɗo fade wona million 2, million 3. O yetta ɗin o waɗina ka nder suudu makko. Kala ko ɗo mo heɓi, ko ɗum woni ƴettude o jonna on tigi. In kala ko ɗo mo heɓi, ko ɗum woni yaltinde o jonna on tigi. O ina ɓay o ina ko ɗum woni ittirde jakka makko on. Wona ɗum woni ittugol jakka. Normalement, ittugol jakka, jawdi ma ndin. Ina wawa ittugol muudo. Ɗan, salamu aleykum. Allo. Aleykum salam wa rahmatullahi. On jarama, na ala toon? Jam tun, ko onon homɓe, eɗon nodda on to? Alhaji Alimu depuis Kolobane, na ala toon? Jam tun, alhamdulillahi. Ede Alhaji Alimu, minen kadi min weltani ko, yo Allah yoɓ on joddi ɓurndi e moƴƴude. Inchallahu rabbi, nani. Inchallah rabbi, ko en goto, ko en goto si Allah jaaɓi. Inchallah, inchallah, sakki aljuma ɗen ɗo, yo Allah dandu tana e nawnare, nani. En jarama. Alhaji Alimu depuis Kolobane, on weltanama, ɓe Kolobane ɓen fof weltanama. Eɗen on kadi yo Allah firta on toon arsike haɓɓanan kata waɗa barke e ɓeygureji ɗi. Joni sa ndaari hay, safe ittugol jakka no wawi ittugol o muudo. Eɗa andi ɓeyni sa eti muudo. Sa yahi a juuloyi, tawi muudo on no ka nder suudu ma a arti. Haray hande kadi a kontaka e ittuɓe muudo. Haray a itti tun, haray a waɗi tun ko wiyete sadaka kon. Ittugol muudo, ko yo muudo on, ko yo yaltu ka suudu ma avant ɗa ya juulugol iidi ndin. A heɓi muudo inna ɗon. Salamu aleykum. Allo. Allo, oui. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ala toon? Jam tun, Oustaz, ɗon e jam? Jam tun, ko onon homɓe ɗo nodda on to? Ko Abdou Koudous depuis Grand Dakar. Ɗum Abdoul Koudous, ne ala toon? Jam tun, alhamdulillah. Abdoul Koudous, bisimilla ka Jama TV. Naam, hare noddu lamdal ko mi humpa, mi faala humpiton non e jama julɓe fof kadi, inchallah. Naam. Exemple, mi nanay ɓe inna woosi ka juma, sa ari juulugol juma, tawi imamu on naati. Ɓe maaki wondema a duwaka ruɗɗude yeeso imamu o. Woɓɓe noon kadi mi yiya hino ruɗɗe yeeso imamu o. Kono hara woni ñaawore on neɗɗo ɗon? Naam. Ɗon ina waɗi sartiji ɗiɗi. Naam. Normalement, si tawi woni neɗɗo a naati e nder juulirde, Naam. ko farilla e hoore ma waɗugol tahiyatul masjidi. Naam. Ɗum noon ko obligatoire, ko ɗum woni tahiyatul masjidi, salmingol juulirde nden. Naam. En tant que a naati e nder juulirde, dagantako ma jooɗogol ka juulirde ton. Naam. A juulaali darɗe ɗiɗi. Naam. Si tawi woni ko ɗen ɗon woni ko on tigi faandi, Naam. haray la sakka ala e muɗum. Kono ko haani kon noon, si tawi woni, Naam. imamu, ɗumannike, si tawi woni imamu, darike ka ganngugal, woni naatani kutuba on, Naam. haray hannde kadi daganta ko on tigi ruƴƴugol, ko yon tigi haray hannde kadi ko jooɗo o abbito imamu o. Ah, naam, machallah, machallah. Ko noon ɓuri moƴƴude. Are landa ɗimmal ngal kadi, tin ko farli fii ka juma ton. E mi nana ɓe ma ka wondema goɗɗo duwaka yaadude e mayo windiɗo ɓaawo ka juma ton. Joni exemple, so tawi woni iɗa ka golle ma, hara ko on ɗon mayo woni ko ɓorniɗa, haray ko ya yaw sansoɗa on ɗon mayo, yaada, yaha ɗaɓɓa dole ko mo windaki ɓaawo ka, ko iɗa wasa yaadi on ɗon bonnata. Ko ɗum ɓuri moƴƴude, sabu na andi juma bettata goɗɗo. Naam. Allah subhanahu wa taala inni ñande juma ko nden ɗo woni eydire julɓe, juma ko nden ɗo woni eydire julɓe ɓe sakki yontere. Naam, naam. Kono juma kay ɓay bettatama ɗo da préparade, ƴetta nde ñande préparade a coñci ɗi julirta juma ɗe. Tawi woni a yaha e golle, naɓora coñci ma julirɗe ɗen, si heure juma yoni, ƴetta ɗin ɗon yaha julira. Awa, awa, inchallah. Et puis kadi yaadugol kadi e bindi e coñci windaɗe e nder julirde, Naam. hino wawi soyinsinde woɓɓe goo. Naam, naam, naam. Déjà woɓɓe kadi tawa ɗin bindi windaɗe ɗin coñci ɗon tara wona ha inde julɓe windi ton. Naam, naam, ɗum waɗi. Ɗum ɗon kadi ara wata bonude julde, kono ɗo ara no wawi wadde muskila. Naam, naam, naam. Eyi, ko ɗum ara no rentina. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum salam. En jarama, Allah ko barani. Naam, haray, wiɗen jakka on kadi, normalement si tawi woni a itti jakka ma on, nde ñande jakka on hana walde ka nder suudu ma, ko yo yaltu fes. Ay, jonne e miskinaɓe. Ay. Ma déjà tara ɓen kadi, si tawi woni exemple, on tigi itti ɗo jakka mum on wona wa million 1 walla million 2. Himo wakkili jonnirgol ɗin 5000 e 10000 ha ɗi lanna. Bon. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Naam. Naam, si tawi woni on nodday, on pottitoto télé on seeɗa. On pottitoto télé on, heɗito ɗon kadi ka ɗum hara on heɗaki télé on. Potti on, so on ɓadike télé on tun, en wawata famondirde. Ayi. Mana, kadi ittugol jakka ɗum hino tawa e haɓugol pauvreté, miskinoyagal. Si tawno hara patron ɓe men ɓen, hara hiɓe hara ɓe ittirde nun jakka no, jakka on hana ittirede no. A tawino ko wiyete hara on tampere no ɗuyti ka meɗen. So ndaari wona e leyɗe ɓe naareɓe, sa yi fayda kamɓe tampere ɗuuɗa ton, kamɓe hitande kala, jonnaɓe jakka ɓen, hitande yaade yorde ɓe tawoyte ittoɓe jakka. Ayi. Mais, sa calcule ɗo joni hitande ma nden, e nder hitande nden, a itti ɗo jakka million 2. A ƴetti ɗin ɗon fof, a ƴetti ɗin ɗon exemple a sendaniɓe yimɓe tato. Wallahi siko yimɓe kelɗuɓe, hara ko yimɓe kelɗuɓe. Salamu aleykum. Aleykum salam. On jarama de. On jarama. Nala toon. Jam toon. Ko Jama TV? Eyi, ko Jama TV. Ah, naam, fala nodde ko télé? Ko en direct ka télé wonɗon ni? Eyi, naam. Eyi, ko homɓe? Ko Mamadou Aliou Diallo. Mamadou Aliou Diallo, ɗo nodda on to? Nodda depuis Ñaari Tali. Mamadou Aliou Diallo, Ñaari Tali. Nala toon? Jam toon. Ah, bisimilla. Ah, meɗen welto e émission o moƴƴa. Awa, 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 non kadi on weltorama moodi. Wallahi, on ɗum weldi moƴƴa, moƴƴa, ko ɗum waɗi ɗum noddi ɗo. Moodi on weltanama ara émission, ko émission mo nani. Iyo, awa, awa. Ko sabu mon joƴƴini men ɗo, sabu sa nani kaari no wawi wowlude o heɓu heɗitiɗo. Naam, naam. Eyi. Awa, on jarama. Barka boy. On weltanama non kadi moodi. Iyo. Si a yii, sa yi wonan ka naare ɓen kamɓe ka maɓɓe ton, tampuɗo ɗuuɗa ton, mana ɗo joni, si tawi joni jakka mawɗo e nder hitande nden, a ittani hasa ko 2 millions a itti ɗo jakka sendaniɓe yimɓe ɗiɗo. Wallahi ɓen si ko ɓe kelduɓe, kamɓe kadi hitande arore nden ɓe tawoyta e ittoɓe jakka ɓen, ko fanɗi wo. Bon, kono sa itti ɗo jakka, million 2, million 3, tawi ɗin fof ko 10000 e 15000 sendindirɗa jamaji ɗi. Mais ɗin ɗi itta tampere honto? Jakka ko noon hana ittirede. Tampere nden ɗo ittude joni e leydi ndi. Ayi. Ko ɗum waɗi, men no metti fi, pigi ɗin no metti sifade. Ɓe ala e ndarde no sari al islam on wi'iri non. Ɓe ala e ndarde no sariya on l'islam on gollirama rek, wallahi tampere nden ɗo ittoto joni. Si yarama sariya Allah on, wallahi tampere nden ɗo ittoto joni. Ayi. Ko ɗum waɗi so inni, "Wa ma anfaqtum", kala ko dépense ɗon, "min khairin", immorde e moƴƴere, "falil walidayni", hino wodani nene e baaba, ayi, "wal aqrabina", e ɓattodiraɓe kawtal. Jama on yo watta yila kadi e kawtal. Kawtal hino hulɓini. Kawtal hino foori, hakke kawtal hulɓini, hakke kawtal hino foori. Ay. Nelaaɗo noon maaki, wo, si a yaari funnaange, cuuɗi ilande funnaange kontu ɗon, cuuɗi 40. Konta suudu ma ndun kandu dari ɗon, cuuɗi 40 funnaange, ɓen ɗon fof koye kawtal ma jeya. Hirnaange konta ɗon cuuɗi 40, ɓen ɗon fof koye kawtal ma ngal jeya. Ay. Nano, ko sa konti ɗon cuuɗi 40, nano kontira cuuɗi 40, ɓen ɗon fof koye konti kawtal ma ngal jeya. Ay. Kawtal kadi ko haana ɗum wattanade e yiɗe muɗum. Kawtal hino foori, sabu na nokkeli goo si wi'i pan, ɗo yo jama, ɗo hay ɗo yo bolondo ma on hewta tawi kawtal ma ngal fa beke ma taw. Ay. Si wi'i pan, a tawi ko kawtal ma ngal adoto ma fa baade ɗo yo bolondo ma on hewtude. Ay. Ko ɗum waɗi haqqe kawtal kadi hino foori, kawtal ko haana ɗum wattanade e muɗum. Si tawi woni a ittay sadaka kadi, na ya accu kawtal ma ngal hino haton jini jonno ya nokku goo. Sina ɗum, sa moytaki sadaka ma on kara han wata jaɓiroyde. Ay. Wal yatama, e al yatima ɓen, wal masakina e miskine ɓen. Ay, wabnu sabili, on sa non okkara ɓiɓɓe laawol yaltoɓe non toro hande kadi ka laawol ɓen. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa ma taf'alu," kala non ko golluɗon min khairin immorde moƴƴere, "fa inna Allaha," no Allah bihi e nden moƴƴere nde golluɗon ɗon, alimun himo andi. Ay. Allah subhanahu wa ta'ala kanko hay hunde suranaki mo. Kala ko golluɗon immorde moƴƴere, Allah subhanahu wa ta'ala hino andi. Ko ɗan so inni ha ñande jango, ñande tawi o neɗɗo, kala ko golluɗa immorde moƴƴere hino présenta. Kala ko tawi kadi hiɗa golli immorde bonata nde ñande hino présenti yeeso maɗa. Ay. Ko ɗum ɓeyni ɗon neɗɗo on, wonde ñande o taway si tawi woni hara ko bonde wonno ko o golli, o yeloto nde ñande, o ena si tawno hara bakkatu makko on, hara bonɗi Allah, yo Allah woɗɗindiri bonɗi makko ɗin e makko, wona no woɗɗindiri hakkunde funnaange e hirnaange non. Ay, hara wawata wonde. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala ini kala ko golluɗon immorde moƴƴere, kanko Allah subhanahu wa ta'ala emo andi. Ay. Ay. O ini, ay, o ini yas'alunaka, ɓe lando ma, ma za yunfiquna, ko no ɓe dépensata, qul wi'u, ma anfaqtum, kala ko dépense ɗon, min khairin immorde moƴƴere, falil walidayni, wadan nene baba, wal aqrabina, e ɓattondiraɓe. Wal yatama, e miskinaɓe, wa banu sabila, e ɓiɓɓe lawol. Wa ma taf'alu, kala ko golluɗon min khairin immorde moƴƴere, fa inna Allaha, ande no Allah dey, bihi, e nden moƴƴere ko golluɗon ɗon, alimun, himo andi. Ay. Allah subhanahu wa ta'ala kanko kala suuɗotako mo. So on golli kadi, fop muɗum o toñata. Inna Allaha la yazlimu. Allah subhanahu wa ta'ala kanko o toñata. Kala ko golluɗon immorde moƴƴere, on tawa hino présenti o marano e on o yoɓane o ñande jango. Naam, haray musidɓe julɓe, haray ko ɗum ɗo Jama TV wonno ko addani on ɗo hande. Nde tawde ko happanano ɗen e waktu on kon yoni. Haray inchallahu rabbi yo Allah subhanahu wa ta'ala tawnu en kadi aljuma arowo, tawna en ha yeeso tom. Haray ɗen weggano, en weltanike ɗo Kajjatu Bari depuis Benna Tali, e Alhaji Alimu Kolobani, e Abdul Quddus, Mamadou Aliou Diallo depuis Ñaari Tali, haray on fof mo non on weltanama. Haray heɓuɓe faalanoɓe natude ɓen kadi heɓali feere natugol, haray fof moɗon on weltanama. Haray Jama TV no ɗo, ko Jama TV moɗon, sabu moɗon woni ko joƴƴini men ɗo. Haray toujours kono wirɗen non. Min jooɗoraali ɗo tawde haray meɗen mari gandal ɓuri fof. Wallahi meɗen andi buy no yeeso amen no ndaarde men ɗo hino ɓuri men gandal. On faami? Bon, min jooɗoraali ɗo kadi fii wa landagol question ji, gandal amen hewtaali taw jaabagol question ji. Ay. Kono non, ɓay karam ko e men ɓen hino yeeso men ɗo, hino woodi kadi ko men humpiti e muɗum. Kala ko men landa tawi meɗen humpiti, men waawi humputude jama on. Kala ko tawi men anda, men waawi landade karama ko e men ɓe addana en ɗo kadi ɓe waawi laɓɓinande en, inchallah. Haray ko en gooto, haray yo Allah subhanahu wa ta'ala en yontere hande tawana en aljumaji hewde. Allah firtana en arsaka, haɓɓana en kata, danda en, Allah e wawata danda en kata e kasara. Haray hiɗen toro, kala mo Allah subhanahu wa ta'ala mo liɓi ko satti o hoore muɗum kala e nangue ɗo, yo Allah subhanahu wa ta'ala ittu. Kala sattiraɗo yo Allah hoynan on tigi. Kala sokaɗo mara yo Allah subhanahu wa ta'ala yaltin on tigi e kaso, accinamo sabu ko na'atamo kaso. Kala sattiraɗo jiidi yo Allah subhanahu wa ta'ala okkor on tigi jiidi wurundi waɗa barki. Kala faalaɗo dewgal, woni duhiɗe, woni suddiɗo, yo Allah subhanahu wa ta'ala okkor on tigi dewgal laaɓugal, sunna e farilla. Ay, sabuna ɗum ɗon hino sattiri en hande. Heɓugol dewle ɗen hino satti. Tafara kadi dewle ɗen si heɓe kadi, daragol majje kadi hino satti. Hara yo Allah subhanahu wa ta'ala newnan en e Kala faalaɗo resude e faalaɗo resede, yo Allah lanɗo newnan on tigi. Allah okkaran ɓiɓɓe wurɓe aɗaɓe barki. Kala yimɓe wonɓe e leyɗe janane ɓe gayi tawi hino faala karji nen sattira kaydiji, en torki Allah yo Allah subhanahu wa ta'ala newnan ɓe kaydiji heɓo. Kala faalaɗo wayasude e hoore wayasi laaɓuɗo, yo Allah newnan on tigi wayasi o laato. Allah firtan en sika ɓanen kata. Yo Allah dandu en, Allah yawata, Allah dandu en kata e kasara. Yo Allah okkoren barki nene men e baba meɗen. Allah okkoren barki karma ko meɗen. Danda en, Allah yawata, danda en kata e kasara. Hormati la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Rabbana atina min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa qina ma'al abrar. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.